Ko wonaa ɗum ko, kala nde yimɓe mbaɗi peen, hono golle ɗe ngannduɗaa ɗee ɗoo ko mantiniiɗe, grillage waɗaama. Mbeɗa siftora won hitaande wootere grillage o soppanoo bonna ko foti e mètre uji keewɗi, keewɗi, keewɗi. Ɗum noon fof kadi yimɓe ɓe muɓɓi gite mumen, ndarii peewniti, ɓe noddaani laamu, mbaɗaani hay huunde. Ko njiɗmi wiyde tan, ko golle baaɗe nii so tawii ngummanaama, jawdi waɗaama heen, jawdi ndi foti woni ndi ummii ko e poosuuji meɗen walla ummaaki ko e balle, ko jawdi tan, jawdi foti ko reeneede. Woyndu asaama ko kaalisaaji haa heewi capanɗe ujunnaaje, jooni kadi pompe solaire nana ara. Ɗum ɗo fof so tawii welsindaama, toppitaaka, alaa deenoowo jooɗiiɗo ñiiɓɗo woni ɗoon e nokku he, ene wayno ɗum ɗoon kadi ene waawi yimɓe pina subaka tan mbiyee hoto pompe solaire woni tawa naati e sooynde. En nduwaaki ɗum, en nduwaaki ɗum. Kono noon yontii hankantine nde galle maama fewjantee no hisnira, tawa kadi ina remee no haanirta ni. Banngeeji fof tawa ina yeñcine, tawa wonaa jawdi ina renndinee tan. Ɗoon e ɗoon, gila yimɓe cuwaa hay yiyde nafoore mum e barke mum, tawa wooda garɗo goɗɗo sajjiti walla bonna ɗum e ŋaña-ŋañalde, kadi ɗacciree noon. Ɗum ɗo noon ko eeraango tan e yiɗde wiyde yen mbattu hakkillaaji meɗen e ko ngollotoɗen ko, ƴeewen no kisnirɗen ɗum e no njeñcinirɗen ɗum ngam mbaawen yaarude yeeso. Musidɓe tedduɓe, Galle Maama, on calminaama e kuuɓal.